weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusana yoni to kay hayɗi to gurela oumar ly to dial to diafane sorikum to silla rewo to silla worgo to jewol rewo e worgo to dondu to sadela to wudduru to keɗele ko on takusan juula ha to galle abou baydi sara to ndulumaji demɓe funeɓe ko on takusan kadi juula ha to galle ceerno yaya ba to richa tole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie ba abdoullahi mamadou président zone france mono adibou o ƴetti lana makko on ndiwoka aljuma hanki o yaɓani dubaï nayimo to noon ko tawtoroyede 10e sommet tawi ko leyɗe joguiɓe zone france ɗe mbaddata to leydi sénégal pgf woni pôle judiciaire financé ine jokki golle mum kay convoqué kay ɓen jofaɓe foɗedu ko fati mbuñaari burjingol laamu ƴewɗo saaha joni noon ñalawma hande o ɓe convoqué ko biteɗo latta diob kañum wonno ministre des sports e saaha laamu Macky Sall to leydi Mali fama woni forces armées malienne kokoninkoɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui aljuma hanki o e saaha ɓe gonno e urndoyade e nder falde Mourdia ɓe jiiti groupe aji ɗiɗi seɓɓitiɓe ne cuuɗi ɓe jooremaɓe pettoje e bomboje ɓe mari fodde capanɗe tati seɓɓitiɓe ɓe bonaniɓe kadi matériel kewɗo to leydi Niger leydi Niger ne tawe yoolari mawdu no fewi ɗum saabi noon laamu ngu dirtini udditgol école aji ponnoɗi wonde ñande ɗiɗi lewru octobre dartonu wattama ha nogas e jeetati kedde afrique ma en ketto musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jabiri jaten ko ha to dowlaci tentuɗi amérique to leydi Ukraine to leydi Russie to leydi Japon bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren facciren dendagal julɓe kala biyawo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dendagal kahiɗinaɓe e hoddiɓe kahiɗi kala dendagal tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal hono khalifa men diine jinnaɗo men ceerno Mouhamadou mo ceerno Amane Nene to kay hayɗi e dendagal galle o kala eɓe bismi dendagal julɓe no ndiderno ha tengti noon kadi e kahaydinaɓe e ñalawma mo mbiyata ñalawma ismu woni ñande aletta janggo o no gasi ɗiɗi lewru septembre o hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi tati eɓe mawnina ñalawma ismu o ɗon to galle ɗo to dudal ɗo ñalawma o noon ko subaka caggal kayde kafe jara ko hen yimɓe mbetata ha tisbar juula conférence uji ko fati diine ma waɗe hen jime almuɓe belɗe ma waɗe hen ɓarle ɗiɗi kadi tawi ko ɓesgu makko sukaɓe makko ɗiɗo ɓarle mumen ne mbaɗe hen ɓaral gotal ko biyeteɗo alpha ba noon jangganno ko to lycée ba gorgol edduɗal ceerno Mamma Kane goɗɗo ne wiye Cheikh Oumar Ba noon jangganno ko to Cilona to galle ceerno Abdoul Qadir ɓarnatamo noon ko biyeteɗo ceerno Sarene Ly dendagal julɓe dendagal almudagal dendagal seeremɓe dendagal lappol palol dande maayo Mauritanie Sénégal dendagal hebbiyaɓe yirlaɓe bosoyaɓe e law onon kala oɗon bisma e oɗon ñalawma taw ko ñalawma ismu kewɗo yubbinede e kala saaha mbiɗen ñalaw hitade hikka nde ko ñalawma alet janggo no gasi tati
caggal kayde kafe ɗe jara woni subaka ko hen yimɓe ñallata ha tisbar juule dendagal julɓe nde bisma e oɗon ñalawma alliyankagal ñalawma ɓamtare tawi kadi ko ñalawma ɓuural ñalawma jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam sen nanide daade belɗe almuɓɓe sikki ala paaɗin ko toon to Butanda ɗon kala hitande so oɗo saaha yonti caggal so mawlude nde mawlama ha ñalawma o arti woni ñalawma ismu walla jamma ismu ene yuɓɓine toon to wuuro men Butanda tawi ko yeeso teddugal e yamirore e gardugol ceerno Idrissa Diallo khalifa diine wuuro ngo kañum e ɓiñiraɓe muɗum ko wayno ceerno Demba en ko wayno ceerno Murtada en ko wayno ceerno Aliou en ko wayno ceerno Hammad en ha ceerno Amadou Dia en kamɓe kala eɓe bismi dendagal julɓe kala biyawo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ha tengti noon e guure tawa kadi ko guure hoddiɓe Butanda guure tawtede toon e nder nde famde Guidimaga dendagal Butandanaɓe dendagal Guidimaga naɓe hoore ñiwanaɓe malgaji ɗiɗi kala woni melga Mauritanie melga Sénégal Mauritanie melga Mali dendagal ko wayno Buruji ko wayno Gouray Tumbu e ko taari ɗum kala dendagal guure hoddiɓe dendagal guure tawteɗe Guidimaga ha tawteɗe toon to leydi Mali to leydi Sénégal e leydi Mauritanie kala eɗen bisma e ɗiɗon jammaji ɗiɗi taw ko jamma aliyankagal ko jammaji ɓuural ko jammaji ɓamtare jamma mawnidinlaɗo ɓen sallllahu alayhi wa sallam programme hikko ko ni lelori ñande jamma no gasi ɗiɗi lewru septembre jamma ismu mawludu nabiyu watte tigui ko toon to juma mawka caggal nde kiraɗe ɗe junkirta ha salatu ere ñande altine no gasi tati lewru septembre jamma o kadi mawnine to galle khalifa diine ɗo to galle ceerno Idrissa mo ceerno Butanda ɗon kadi ko caggal nde kiraɗe ɗe kirta koye daade belɗe e conférence uji e wajuji ko hen tigui yimɓe mbalata ha salatu ere dendagal almudagal dendagal serembe dendagal Butandanaɓe ko taari ɗum onon kala oɗon bisma oɗon teddinira e ɗiɗo jammaji alliyankagal jammaji ɓuural yettiniɗo ɓataki o noon ko musidɗo men sehil men ceerno Amadou Idrissa Diallo tawateɗo toon to leydi France tawi kadi ko ɓi ceerno Idrissa Diallo ɗum noon e ñaago Allah yo Allah rokku en hawrude hen Allah rokku en ɓuure dendagal ɓuure jamma o kala allahumma amina kawis mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to korodinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo toƴƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to korodinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum ayi tan ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala moma so tawi noon ko tongoɗe gorel te gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara tan woni e moɗoma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogase goo lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen ene gaddidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗena to leydi Mauritanie to kay haydi hono khalifa diine khalifa galle hono ceerno Mouhammadou mo ceerno Amane Nene ene bismi dendagal kaydina e dendagal ko takki kaydi kala e jamma ñalawma janggo o tawi kadi ko ñalawma aletta nogase ɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayya on ñalawma noon ko ñalawma mawninde kay ko fate ismu jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam e nder ñalawma he noon ma ko fate gueɗe diine yewte hen conférence uji ma mbaɗe hen kadi ko ɓuuri tengtude e nder hen ko ɓarɗe sukaɓe makko ɗiɗo taw ko ɓarɗe renɓe qurana hen goto ne wiye Alpha Ba noon jangganno koto ceerno Mamma Kane to lycée Bo Gorgolo ko ceerno Mamma Kane o ɓarnatamo goɗɗo o noon e wiye Cheikh Oumar Ba on noon jangganno koto Thilone to galle ceerno Abdoula Qadiri ɓarnatamo ko ceerno Sarena Ly kamɓe ɗiɗo kala ko ñalawma janggo o ɓe ɓara ɗiɗo kala kadi ko sukaɓe ceerno Mouhammadou mo ceerno Amane Nene to ka haydi ɗum noon dendagal julɓe kala ha tengti e kayiɗinaɓe ene bisma e oɗon ñalawma noɓe kewatde kadi kala hitande so mawninde kay jamma tigui walla ñalawma jibinede nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam on ñalawma so arti kono noon kadi toon to Boutanda kadi hono khalifa diine wuuro ngo hono ceerno Idrissa Diallo e miñiraɓe mum ene bismi dendagal julɓe kala ha tengti tawteɓe to Guidi Maga ha Melga Mauritanie Melga Mali ha to ñoɓeɗen dendagal bandiraɓe to mbawi tawede kala sehil babinaɓe kañum kala ne bisma e jamma ñalawmaji ɗiɗi jamma janggo e jamma ɓawo janggo taw ko jammaji mawninde ko fate jibinede nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ceerno Boutanda noon e ceerno Amadou Tijani e ceerno Amane Nene to ka haydi ko galleji diine tawi kadi ko galleji hewɓe ɓe ɓurtani e Sénégal kala nokki jeygue e oɗo saaha joni taw ko pooye kuɓɓude ko hen jeygue nokkaɗe ñaago Allah tan nde Allah junnata hurmaji galleji ɗi allahumma amina habruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni Mouhtar Wula Ndiaye kañum woni jagorgal kalfinagal ko kañum woni hoore jagorɗe leydi Mauritanie o joddima aljuma hanki o en audience to primature woni to bureau ji makko to e hubbiteɗo senen hunton on noon ko kañum woni directeur catala bitetal régional bitegal l'INFPA e nder kañum woni kalfinaɗo ko fate gueɗe Afrique de l'Ouest e Afrique central kala ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate jokkodiral moƴƴal kay hakkude e catal ngal e leydi Mauritanie ene tawtora jonde mabɓe noon hono directeur adjoint du cabinet du premier ministre biteɗo Fouhad Wula Mouhtar Nes wondude e chargé de mission to primature to hono Mohamed Lemina Wula Rakhani
ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen conseil régional de Taganta ɓe kolliri tigui région de Tagant conseil régional ɓe holliri tigui wonde ɓe mbawi rendinde kay 16 million taw ko halis ugoya e limore hinde nde walla e limore hesere nde 16 million tawi koye limore hesere nde ko fati kay e réforme jangde e nder région de Tagant o koye coopération noon hakkude kay conseil régional mo Tagant hakkude mum e hakkude mum e direction régionale du ministère de l'éducation e catala bitengal association des parents d'élèves ko kamɓe kala mbawi rendinde peeje mabɓe ɓe kaldigal mabɓe ha ɗeɗon koppereje wawi heɓede hano hannirni e nder ɗen koppereje noon ɗeɓe ndendini fodde 120 salle de classe e nder Tagant ma mbaw tigui fewnitinede pewnite ha feewa garditine ha jaada e jammanu ma waw kadi laboratoire uji kewɗi tawteɗi e nder sappoji établissement secondaire et collège kañumenne mbaw fewnitede hano hannirta ni foof koye mbaɗi yidde kay ƴellidde jangde e nder région de Tagant ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mouhtar Wul Ndiaye hoore jagoɗe leydi Mauritanie ina ardi on kañum ɗi ina ardi ene ardi kay e kimmal manggal e pellital manggal no feewi ko no leydi ndi Mauritanie kay ƴellotiri eno sertiri kay e aadaji kewɗi taw ko ɓooyɗi omo noon omona tigui omona dari kay ko fate haɓade mbuñari ko fate borje haɓade borjingol ngaaluji e leydi ndi omona haaɓo kadi ko fate ustugol cogguji guura taw ko ɓurɗe hado jinede omona kadi haaɓo haɓade kay ko fate lelgol golle yoga e projet ji tawi kadi ko projet ji financement mum ene rokka ha timmine donka yo gas foof holliri omona dari ene ɗum kay se gasiri ha laaɓa e nder leydi he o wi noon laamu leydi Mauritanie kay wonta jab projet ji taw ko finance aɗi ha gasi golle mumen donc yo gassa ɗum noon o holliri tigui wonde ɗum koko dokkoto ha laaɓa o wi noon wonde kay ɗum ne plus acceptable e nder leydi he o suuɓima o suuti ɗiɗon konngudi noon koye saaha kay o joddino batu e ɓen taw ko wiyeteɓe les coordinateur uji programme de développement et de financement extérieur o wiɓe noon o holliriɓe noon o wi noon yooɓe nden mbaɗa kay yoɓe mbaɗa e kala saaha kay wadde rapport aji mabɓe tawa kadi ko rapport aji jawɗi kay woni rapport urgent ko fati e golle tawa ko gonɗe golle ɗe kala saaha yoɓe mbaɗi rapport aji ɓe mbawa addanemo rapport aji ɗi andede kay golle ɗe holto jarata e kala saaha ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiru ene gardini kabaruji men aljuma hanki o nogas lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi Abdoulaye Mamadou Ba ɓurɗo lolirde Bélé Ba kañum woni président de zone France mo Nouadhibou o ƴetti laana makko ndi o kam o ummima Nouakchott o yaɓani ko Dubaï to Dubaï noon nayimo toon ko tawtoriyede batum tawi ko batto 10e édition congrès de l'organisation mondiale des zones France woni tigui koɓe mbiyata FZ o ko ɗum o yeehi tawtoriyede toon to Dubaï somo noon waɗa tigui huñade nogas e tati ha nogas e joyyi e lewru septembre 2024 ndu gonɗen ɗo kanko Abdoulaye Mamadou Ba noon omo yaadi e gonɗo kay directeur général de développement de la zone France de Nouadhibou biteɗo Abdouhamidou Chérif ko woni mo yaadi toon tawtoriyede oɗon somme ha joni ko leydi so ɗumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal Abdoulaye Sylla ko homme d'affaires sénégal najo heeɓino hebdo kay e oɗo saaha joni ɓiliɗo kay e oɗo saaha juuɗe catala bitengal PJF woni pôle judiciaire e financier ko catal kesal noon ngal laamu kesungu tafi kay rewidade yoga e joom ngaluji e yimɓe taw ko laamu kay tuumaɓe bordingol e diptingol koppereje e nder leydi hen kanko Abdoulaye Sylla noon PJF e dikkala ndewri e makko kay ko hebde ko ndewi e makko kay ko fati alhaali fodde ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi kilo taw ko lengo doora ɗino noon o yaltinno ko leydi Sénégal ɗi wiya tigui o yaltini leydi Sénégal tawi o yaltiniri koye avion mo hinde jet privé o yaltini on or noon ko guila ñande 17 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas go kanko Abdoulaye Sylla ko kanko woni patron oɗo société walla catala bitengal Ecotra fodde kay waktuji sappo aljuma hanki o huccidiri e ɓen taw ko waɗoɓe ɗiɗon leçon ngoji taw ko hakkude pomde ɗakket to banggue namde wonɓe
hoddoɓe akkere ɓe noon ɓe jooɓi hoddoɓe aɗoɓe anke ɓe noon yo jooɗima tigui yesso mabɓe ɓe joƴini yesso makko noon taw ko document ji ɗiɗi noon hen document goto ko manifeste tawi ko document koliro kay wonde document goɗɗo ko document koliro ordre mission kay tawi ɗiɗi kala ko inde makko woni hen document gadano noon ina holliri tigui wonde avion mo jeehinde jetta privé o ƴettino ɗum en février 2021 ummade Dakar ina jolni kay lengodor kewɗo no fewi lanakare woyi ko Paris lamorgo leydi France caggal ɗum noon ko yaɓani koto Dubai kono noon andaka taw destination makka final kanko Abdoulaye Sylla noon o yeddi ɗum ha soori ladde o wi tigui wonde onon data moɓe kaali kay hawruno tigui kay ngan sanga kanko Abdoulaye Sylla o e ngan sanga kanko e Macky Sall beldal alano hakkude mabɓe ko rewi hen ko kadi oɗon data moɓe dokkiri holli tigui wonde ko alano hakkude o alano tigui e nder leydi Sénégal ɗum tawanimo e nder leydi Sénégal o wonno tigui ko caggal leydi kanko Abdoulaye Sylla noon o heeɓi liberté sous convocation woni tigui o fati galle makko kay kono noon o heeɓi yamirore kay nde wasata yaltude Dakar o wona disposition justice leydi ndi saabu e kala saaha justice o so noddimo tawa omo ɓatti o wawa notitade ha joni koye on fannu keddoɗen Lat Diop kañum wonno ancien ministre des sports mo leydi Sénégal e oɗo saaha e saaha kay laamu Macky Sall ko kanko kay oɗo sahani kanko tigui diga woni division d'investigation criminelle joofimo feɗelu convoqué mo noon aseta hande o no gasi go lewru septembre 2024 Lat Diop noon kadi wonino directeur général l'autorité sénégalaise woni ko wiyete l'ONAS o noddira noon koko fati e dossier ji ɗiɗi hen dossier goto koko fati kay e enquête ko fati Jérôme Bandiaky tawateɗo oɗo saaha joni e kaso e mbadi garde à vue prolongé dossier goɗɗo o noon koko fati kay e gestion ko halfinno e saaha kay o adduno tigui ko wiyete l'ONAS national di Sénégal ha joni koye on fannu keddoɗen a Zayden noon ko kañum wonno président directeur général société biteɗo STC woni sénégalaise trading compagnie ko joom ngaalu Sénégal najo o ɓuuri yarude noon koye fannu kay addude maaro e yeeyde ɗum e nder en gros e nder leydi he omo tawe kankone e juuɗe kay omo tawe hande ne yirinde mawde no fewi saabu kay tawe e juuɗe tigui e kaso e mbadi garde à vue garde à vue noon o tuuma kankone tawi kadi omo wonde complicité wonde complicité tigui ɓen wiyeteɓe société générale omo wonde complicité mumen tawa kadi o tuuma tigui ko dirtinde maaro heew kono fewi dettournude maaro heew kono fewi taw ko tonuji kewɗi e laabi kewɗi kadi duuɓi kewɗi omo dettournu ɗum e nder leydi he surtimo noon ko plainte taw komo direction société générale kañum tigui portimo plainte ko tuuma noon ko tuuma e makko ko gueɗe mumen e qime ha sappo e 2 milliards taw ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen on fanno ha joni biteɗo Jérôme Bandiaky ina tawe kañumne e juuɗe jiiɗe en tawi e juuɗe dikka woni division d'investigation criminelle tawi kadi oɗo weekend noon ene ɗamina tigui weekend o walata ɗum tigui koye nder kaso saabu kay garde à vue makko koko waɗa prolongé e yamirore kay procureur de la république kanko Jérôme Bandiaky noon ko wiyeteɓe les gros bras tawi kadi ko joom agent ji mawɗi no joom juuɗe ɓutti no fewi e kala saaha waɗoɓe sécurité ji e nder leydi hen kanko Jérôme noon e saaha tigui kadi o gollatno ko landa wiyete ka APR woni alliance pour la république walla catal biyetegal Benno Bokk Yakar ko diɗɗal landaji lunda o tawrama noon e nder enquête heɓe tawirimo tigui passeport diplomatique e nder on passeport ene wanda hen tigui wonde fonction makko ko agent ko tigui ene waɗa hen tigui wonde ko e nder diplôme makko waɗa hen tigui waɗa hen tigui wonde kay ko agent administrative tawi kadi o meeɗa liggade administration enquête e noon e nder enquête holliri tigui wonde oɗon passeport e nder jaabol makko o moddini hen Mimi Touré walla mbiyen Aminata Touré gonnoɗo men ɗo wonde hoore jagode leydi Sénégal woni no kadi ministre de la justice e yeɗo saaha joni ɓattiɗo laamu kesu ngu kanko
noon o holiri tigi wonde oɗon passeport diplomatique o heeɓi ɗum tigi koye juuɗe Mimi Touré walla Aminata Touré e saha tigi o wonno tigi agent de sécurité o jogui noon ndenka e kisala muɗum koye gansaga tigi o heeɓi oɗon passeport o holliriɓe noon kanko o fewnata passeport uji kadi o gollata ko toon to passeport uji ɗi pewnete ha joni habruji men ɗemgal pulaar sen mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen ardiɓe landaji dawrugol tawtedi e nder Bamako lamorgo leydi Mali ɓe erama moni mabɓe kala ardiɓe landa kay moni kala de addata tigi doggol tawi ko ɓen représentant ji mabɓe e woni tigi wondude e cible aji oni cikku mabɓe ɗum noon tawa kadi ɓe mbawa tawtorede ko fati révision électorale listuji électoral ko erago noon go gouverneur mo Bamako waɗi wonande kay dendagal ardiɓe ɗiɗon landaji tigi ɗiɗon andandaji dawrugol on communiqué noon waɗi ɗum ko guelñal 16 lewru septembre gonɗen du doggol inde noon namdaɓe ɓe ina foti kay addede ko adi nogas ena yiya lewru septembre gonɗen du koye mbadi noon sattade listuji électoral noɓe kewi wadde kala hitande e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen fama woni forces armées malienne ɓe dadiɓe leydi Mali mbiyete noon ɓe kolliri tigui e saaha ɓe gonno e mission mabɓe ordoyade tawi ko rende gendi Mali kala aljuma hanki o lewru nogas lewru septembre 2024 sanga 17h30 woni 5h30 kikiɗe ɓe coynima tigui groupe aji ɗiɗi tawi ko seɓɓitiɓe ne cuuɗi e nder ladde e nder falde Mourdia noon tawi to banggue worgo ɓaƴo hirnage leydi Mali ene tawe nder région de Nara ala diwaje mabɓe noon ko ɓuuri yawde yaccade mbawi tigui notitade hen dossier ɓen kuure condi bomboje e pettoje ɓe mbaɗi ko famdi kala kene ɓuura capanɗe tato terroriste ɓe bonnaniɓe kadi matériel kewɗo no fewi hono no holiri kay communiqué fama seno mima to leydi Mali ko to leydi Niger paaɗen leydi Niger noon ko ñande ɗiɗi lewru octobre dartono ndu fonno wonde udditgol école aji nder jokle leydi e kala laamu transition noon holliri alkamisa ɓennuɗo wonde kay ɗum dirtinama ha ɗo e nogas jeetati lewru octobre dartono ndu saabi ɗum noon ko condition ngaji climatique saabu kay oɗo saaha yoga e nokkuji e nder leydi he ne tawe yolere caggal toɓoji kewnoɗi ndiyam jippinoɗi toon yoga e école aji e oɗo saaha joni ene mbi dakka ndiyam mbawata tigui jangguede école aji keddiɗine yimɓe hewɓe taw koɓe ndiyam ridde e galleji mum woni sinistré koye ndir ɗiɗon école aji koɗi ko ɗum saabi noon udditgol école aji ngel wawata wonde latade ɗiɗi ɗiɗo lewru hikka noon leydi Niger heeɓi toɓoji kewɗi ndiyam no fewi jaaduɗe e yolaru tugui ko ndungu ngu fuɗɗi faade oɗo saaha joni leydi Niger mayirama temedde ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo tata neɗɗo tawi foof ko yoliɓe e yolayru foddeɓe kolliri kadi fodde temedde jeeɗiɗi e sappo ujunere ene fawi temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom woni 710 767 neɗɗo ko waɗa sinistré woni tigui ɓe ndiyam eggini e nder galleji men ha joni habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique ala no mbatten sowona jabbuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e dongal Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Mali leydi Mali toon procureur o wawi kadi wiide wonde taw kadi ko ɓen 11 kadranaɓe jagganaɓe guila nogas lewru taw kadi ko lewru juin ujunaje ɗiɗi nogas nayyi ene wayno de kanko o salima ɓeɗon kadi kono yaltande tawno wonde juge mabɓe d' instruction o rokkino kadi yamirore guila jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen yooɓe goppire so tawi ɓe goppirama mbaɗe kono ko wiyete sous contrôle judiciaire ko kono noon de ene wayno kanko oɗo procureur o koko caliɗo no fewi ɗo ene wayno de ko mennoɗo wonde jagorgal mabɓe caggal kay nde wawi kay invitede e France 24 biyeteɗo hono ceerman Hubert Coulibaly kanko de ko jagorgal taw ko gueɗe caggal leydi hani e ko fate oɗo ndenka leydi Mali o wonno o wi noon ɗiɗo janguji hono baɗɗi guila 17 lewru ndu gonɗen ndu taw kadi ala waɗɗo jangu so wona JNIM o wi noon oɗo taw kadi ko ngal ɗo kadi catal taw ko jokkodirli koye Al-Qaïda o wi noon alay saago kay ɓe mbawa yewtude e oɗo taw ko jihadiste noddirteɗo kadi Iyad taw ko Ghali ɓe mbawa kadi kono yewtude hen ha kadi jaam ene wawa artude e nder leydi hono Mali oyde ko ɗum ɓuuri so tawi wonde dañama ko ɗum tagi ɓuuri wonde ko selli ko Guinée Conakry colonel Claude Pivi kanko dey ene wayno oɗo saaha caggal kay nde jagga toon to Libéria o artira e leydi makko Guinée Conakry e oɗo saaha noon o woni koye wuuro biyeten ko Koya ko toon tigui o soga
gonga 50 kilométre hakkude mum e lamorgo leydi ndi Conakry ɗum noon ko gila alkamisare 17 lewru taw ko surtout ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi Comore horejo leydi ndi Azali Assoumani o yiyama de kadi ñande alkamisare 19 lewru ndu gonɗen du kanko dey amo ardi jonde jagorɗe mabɓe amo bandi noon hoore nde kadi e juuɗe ɗe kala koko banda ɗum noon caggal nde oɗo yinno yuɓdemo kono laaɓi yuɓo fittandu makko konko Kinshasa toon de ko diɗɗal ikrannaɓe gari toon e safrirde mabɓe noddirtede kono micro vege taw kadi ko gandiraɗo taw kadi ko safrirde rewɓe bonnaɓe e ɗin sahaji ɗi perɓudire mbaɗi toon ɗi ɓe kamɓe noon ɓe mbi ɓe gari ko ƴewde noɓe cafrirta ɓen noɓe gollirto beele kamɓene so tawi wonde ɓe duttirima toon to Ukraine aɓe mbawi hollude ɓen rewɓe kañumne ɓe dañɓe ɗen caɗele taw kadi ko bonnaɓe e ɗen taw kadi ko pelmodiri hakkude mabɓe e leydi hono Russie mari aɓe mbawa kadi kono safrude ɗumen no hannirta ni taw aɓe ƴeego hen humpito tigui rigui RDC Congo toon de ene wayno ko caɗele gonɗe toon ɗe koko ɓeydi tan kono yaruji toon to province to Littéri toon de to banggue funnague kono leydi ndi to Congo république du Congo to ɗum noon ko toon ɗum waɗi ɗum noon caggal le haareji mbaɗi toon hakkude ɗin leƴƴi guila kay e goho taw kadi walla kadi ko taw kadi ko yontere taw kadi ko mayne nde ko famɗi foof 11 neɗɗo kadi wasi hono fittandu mum e nde toon to wiyete hono jogouro e nder ɗin nangodire groupe aji taw kadi ko joom taw kadi ko armé ji en ɗiɗo noon ñalguji mbawi kadi wadde toon e nder kadi taw kadi ko wiyete ko taw kadi ko ɓen taw ko ɗin leƴƴi beeɗeɗo han heema kañum e lendu waɗi noon gueɗe kamtori no fewi ha hande ko toon to leydi RDC Congo ene ɗaminade Joseph Kabila maintenant ono ardade hono leydi ndi ma won kadi ko secrétaire taw ko général de l'ONU eno yimɓeɓe noɓe kaldi cewɗe ɗe no kaldi Joseph Kabila kañum dey ko neɗɗo dey ɗaminaɗo ma wonoy taw kadi ko secrétaire o ndiɗo hono juɓɓudi nde tawno o wi wonde kanko dey o addani kadi fitanaji woni ɗin toon to leydi makko to nde tawno kadi ko kanko ardi tono hono leydi ndi e ɗum noon o waɗi toon kankone ha ɗo ko timi o wi wonde o woppi ɗum nde tawno kadi o yiɗani rufde toon hono ƴiƴam e nder leydi ndi ɗum noon addini noon yimɓeɓe kadi mbiɗo kadi comité international yo waw kadi ko neɗɗo joomyamo am wawi kadi wadde hono oɗo taw kadi kono posture am wawi hono jogade ɗum no fewi nde tawno wonde mo rufani ƴiƴam mo addani hono leydi mum caɗele ene wawi hono ardade taw kadi ko oni ɗum waɗi noon ardiɓe leyɗele kewɗe e dongre Afrique ɓe kamɓe noon e diplomate en européen aɓe ene ñagguinimo e oɗo saaha junggo yo ardo kadi ndiɗo hono tippudi taw kadi so tawi noon fellitama omi waɗi o woni kadi ndu kanko wonata sappo ɓijo meɗɗo ardade kadi taw ko ndiɗo juɓɓudi o wona tataɓo e dongre hono Afrique so tawi noon ko ɓen ɗo ɓe ardade kay ko ndiɗon juɓɓudi ene wayno dey taw kadi ko ɓen jeenayo e oɗo saaha taw kadi ko Trigve leydi taw ko novenaji ko hirade 1990 ha 1990 so tawi noon ko ɗiɗaɓo o wiyete ko dag amars ko gold taw ko on ko seednajo hirade 1993 ha 1991 so tawi noon ko tataɓo o wiyete ko usat hono Biraman on ko 1991 ha 1992 so tawi ko nayaɓo o ko courto Valdeyim on ko autriche najo hirande 1992 ha 1991 so tawi ko jeeyaɓo o ko Janvier Pérez mo de Glar on jaago Pérou hirande 1992 ha 1991 so tawi noon ko jeegaɓo o ko Boutros Ghali ko Égypte najo hirande 1992 ha 1996 so tawi ko jeeɗiɓo o ko Kofi Annan mo Ghana hirande 1997 ha 2006 so tawi noon ko jeetaɓo o ko banki mun mo Corée 2007 ha 2016 e oɗo saaha mo gonɗen taw ko jeenaɓo o ko Antonio Guterres taw on ko Portugal najo 2017 ha e oɗo saaha mo gonɗen ko ɓeɗo jeenayo
ngoni mennoɓe wonde taw kadi ko hoolaɓe taw kadi ko kuuɓe ɗum noon kanko noon oɗo so tawi woni ko hoolaɗo kuuɓal o wona sappo ɓiijo ɗum noon o wona sappo ɓiijo taw kadi ko tati ɓiijo e dongre Afrique o wona Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen e ko fati e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Arsane Oumar Mbodji gorko mo saɗo ngam weltare Ayawo TV. keɗatomi ko jahande heblo sukaɓe Africa nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede. Alassane Oumar Ndiaye gorko mo Sarando ko golle ma jooɗi peewi e ngollo cimtol ɓen kay mennoɓe wonde secrétaire général de l'ONU gila gotan ha cakkitiɗo e oɗo saaha joni taw ko Antonio Guterres kañum tigui woni battowo jeene ɓiwol so tawi kay Joseph Kabila wawi ardade ngal loccatal kanko wattata sappiɓo no mbiɗa ni tawi kadi kanko wattata tati ɓiijo e nder dongre Afrique habaruji men joolam jaɓeɗi koto dowlaci dentuɗi Amérique puɗɗorɗen to dowlaci dentuɗi Amérique e nder tribunal ko policier goto mo martaba Chérif Lokala Chérif noon kono annama commissaire ni ko kañum tigui felli juge goto ñande alkamisa ɓennuɗo sappo jeenayyi lewru septembre o fellimo noon koye nder palais de justice ko saaha kay caggal nde duko woni hakkude mabɓe ko juuti ko ɗon Chérif o dufti pistude e mum fellimo taw ko kuure kewɗe no feewi kanko baraɗo o noon o wiyeteno ko Kevin Moulins ko kanko wonno juge comité rural de lecture ene tawe e nder ken tukki to dowlaci tentuɗi Amérique Chérifa barɗo hoore noon o wiyete ko Shawan Stinait o fellimo noon ko kuure kewɗe mbiɗen ko ɗon juge o hawri eladial kanko Chérif o no waɗi rendre tawa kadi alda e pooɗe ndure ko ɗon tigui o wawi wattude hoore makko e juuɗe dadiɓe e oɗo saaha joni o mona soka enquête kadi nana uddita hen koto leydi Ukraine paaɗen laamu leydi Ukraine ardiɓe laamu ngu koni koɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe bomboje mabɓe e pettoje mabɓe ɓe bombardi ɗum no feewi e nder leydi Russie ɓe bombardi noon dépôt ji ɗiɗi tawi ko mawɗi no feewi paabi ɗiɗi mawɗi no feewi e nder ɗin paabi noon woni ɗin dépôt ji moftatno hen ko armuji guila e missilaji ha e pételaji e kuure e munition mum kala ko ɗum woni ko wonno hen ɓe bonniɗi ha soori ladde ɗina ɗon ɓe kolliri noon bombardement o waɗi ko ñande jamma aljuma hankine wiyata aseta hande no gasi go lewru septembre gonɗen ɗu hen dépôt goto tawte koto nokku biteɗo Tukoretek en tawi nder région mo Krasnodar goɗɗo o mbiɗen tawi nder région mo Krasnodar tawi to banggue worgo ɓaaƴo hirnague leydi tawi ko noon ko goɗɗo tawate koto région mo Tver ɗum noon tawi to banggue hirnague leydi ndi koto leydi Russie paaɗen dadiɓe leydi Russie ɓe kolliri tigui wonde ɓe cammini ɓe teɓɓiti fodde kene ɓuura temedere dow noon taw koɗo leydi Ukraine aynino e nder leydi mabɓe jamma hanki o koto leydi Japon paaɗen laamu leydi Japon yamiri tigui aseta hande o e yawi asetague egginagol galleji kewɗi no feewi e nder département goto biteɗo département Issa Hikwane ene tawe to hakkude leydi ndi saabi ɗon wideɓe yoɓe en eggine kay ko caggal toɓoji kewɗi ndiyam nde jippino toon caali kewɗi tawte toon ko bidde dak ndiyam e oɗo saaha joni caali ɗi puɗɗima fusde ene huula tigui ma yolade waɗe nder oɗon diwan ko ɗum saabi noon fodde kay fodde capanɗe tati ujunere neɗɗo ene foti egginede e nder ɗeɗon oɗon diwan gam kay dandede pittali men musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nessa ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodji kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.